deni ko suttini accini adi haala ala ko tongi gere si bontondirama ndare fulbe tv ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni fulbe tv no weli ha Oncle Dembo jarajef Alaji Dembo Baye Fos Bojang Alaji Dembo itanna e koye nimbara waya jarama time bobu mo faya la wonde dafa tangon jir comme safara on wattu ko mo faya o wiyete no sabu no wulno ni no jangol way legi ñun ko grem mo jisuma oye joni mo yetta comme ni no ndiyam ɗam ñun ko grem so deglo wahambe oye mo yetta no fede sabu sa hettinima haala makko ka policies programme objectif ak programme NPP lola don wax oye sabu na andi makko ko foko NPP ko haalanno ko oye ko haalanno ko afo manika ko haalanno ko aka men fo no manika ka wala anniya kañ he programme ji NPP di aka men fo NPP la programme olto o haali no président Barrow kañ he laamugu anni pour liggade leydi ndi oye akoye ko ay ñine ngani ko Adam Barrow pour ay banko ñi dogu kon jërëjëf Alaji Dembo Baye Fos anden jërëjëf Adam Dembo Baye Fos bala ñoo continuer oye ɗo yo continue former ministers ñu fi oye ministre ñawdinoɗi na ɗo honorable Ousmane Bah mu fi honorable Ousmane Ba na ɗo honorable Amin Faboure mu fi honorable Awa Faboure mo jaɓe janne ñoom former ministers lañ can they stand so that we can clap for them please ak ñeneen former ministers képp ko xam ne yaa ngi fi te former minister nga woon please rise so that we can clap for you. I will now invite the National Youth President, the Honorable Keba Madi Bojang, pour mu ñëw garal kàddu. Auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Banko President o kondona. Awa salmini mawɗo leydi ndi. Your Excellency President Adama Barrow. Your Excellency President Adama Barrow. Ben fa fa kondona Baye Dembo Baye Fos. O salmini pamma ko Baye Dembo Baye Fos. Ben ministre sol be kondona mini be bentaja. O salmini ministre ji ɗi kala gonɗo ɗo. Am dogunol kondon national executive mumbe be ngebe konton. National executive fo o salminama. A député be konton mini be bijam. O salmini député ji ɗi kala gonɗo ɗo. Nanna dogunol konton youth wing executive mal be konton. O salmini kanko ɓeɓe woni golliɗo ɓe woni sukaɓe ɓe fop. Mo bugatano nen women's wing tan ñoko no women's wing ngal be konton. Sukaɓe woɓɓe tan wata yawde sina sukaɓe rewɓe kadi wona toon men salmina onon pew. Being content bake kaloja pour kamol konton. Hande o welti moƴƴa pour o daro ɗo salmina yimɓe ɓen. Bring time be 5 years o kono kananan ka congress ke today. Hikka ko duuɓi joyi mi woni hande kadi mi ara mi waɗa congress hande. NPP kol mini to gondro kenna tanke youth president otin content la ko la bake bimba falala la baraka. NPP hottinoɗo mo e duuɓi ɓawo o inna o hande on jarama. To bin content bi kalwal nyati do la ali han kende amin kenne pour ka la juloni joka fale a baraka because so dorna kenno. Hande o e darde yeso mo hollira wondema on jarama sabu na tinnare mo mbaɗanɗo mbo kanko ko ala ko wawi waɗde sina winne on jarama. Nga molbe konton. O salmini yimɓe ɓen fof. Sa mimbi je wala nyinti kon content bake kalojang ka fo moli ala baraka. Ko won ton tan o daroɗo o weltike moƴƴo o inna yimɓe ɓen fof on jarama. Benyum fola NPP ko la nga ñomuta. O haalana NPP nangodiren. Ñomutole be parti sambala ñam. Nangodiren ko ɗum nabata parti o yeeso. Bi natambe congress ke kam. Hande mi ari mi waɗa congress. Ñomutole important abedi. A nangodiren ɓuuri waɗde fayida. Ni nga ñomuta. Si en nangodiri. Sulata minna 2026 mbasado. Kala ko min faala 2026 mi heɓa ɗum. Ate kala no ñomuto koma. A wata wonde sita en nangodirani. Ate kala no ño horomo koma. O watano wadde sina men teddindiri. Ni nga wodi ñola. So min jonnodiri teddungal tan. Bi anni sulata 50 years lebe taralen banko. Président Barrow haysta ko duuɓi capanɗe joyi o faala o wona e ndi leydi. Barate kala no. O wata wonde. Ni mantra ñoko. Si tawi en nangodirani. Andu mol min yalon ko wolbe sularen position o nyina. Kala mo anduɗa emo faala place o. Fewo fe ñantam ku yan la wolbe wala tamande. Kala ko faala ɗo e place o ko mettidira e hakkundeji amen tan ko ɗum ɓe golloto pour men fof min mettidira min lanco. Oɗon tol min yalon ko laftana patiyeta. ɓay minen noon meɗen andi minen faala parti amen o yaha yeeso. Alga ño siti ño bala julo la ngata ño. Nangodiren juuɗe yaaɗen. Oɗon na se parti
ko ɗum tawata namde parti o yeeso amoɓe tentu o salmini yimɓeɓe fof amoɓe jayi o jaarima yimɓeɓe fof on jarama moƴƴa Baraka Bake, National Youth President. jarama moƴƴa National Youth President ñu ngi gërëm President Adama Barrow. o salmini President Adama Barrow Alhaji Dembo Bayfos Bojang. Alhaji Dembo Bayfos Bojang taxawaayam politique in the country. asi a lota politique o ñi Gambia banko kan Pre 2016. 2016 Janin 2016 bena. do 2016 no ara Andu kabonan 2016 for sign. ila 26 ha joni Ala loña. no darni Ala kataku. no tinnorini Pour que President Adama Barrow londi kake candidate o 2016. jarna President Barrow o darnana mbo kadi o wona candidate NPP And then kaburin 2016 for sign. ila 2016 ha joni I am all be mutale. o nangi bebe fop Ñoy sen dom. mbe ayam beke a dingol leti Ñu doy ay domam. ntel be mo dingol leti Teñu pour njobot. ayam beke timbayalti President Barrow aning tolbe. President Barrow ani jama mume be Woto Uncle Badembo Bayfos Bojang. Uncle Dembo Bayfos Bojang You are our role model. ite mu sampulo leti Gambia That is why President Mune, ole atina President ko Mune, you are the life national president of the National People's Party. ko tele kala live national nyaton ko nyinti President NPP parti o kono Bepare Mune, you are life special advisor. anu itele mo yamar la bati tugo President o tugo Religious affairs, mbiri dina, kabiri dino ma fawla ak suñ aada. aninna adol to Jërëjëf moo faya. a barka bake mo faya Njiiti jigéen ñi di National Women Mobiliser. National Women Mobiliser Ajaratu Maymuna Balde Diallo. Ajaratu Maymuna Balde moom mooy ñëw pour gaalal kàddu. atele ñantana la ka la kumo dol fo ñu ngi recognize the APRC. APRC kol fanam bejang Mamadou Camara moo leen fi toogal. Mamadou Camara be siri njam ñoom tamit teel a seen National Congress. a fanan nata National Congress أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين nga ela tentu o yetti Allah nga wulula fulol tentu o yetti jibina makko be ndidi mbedu wale fanan alamane manin kafara ke o duwana be kata yalla hinno yafobe ngam futu kew kon be tentu o salmini modi makko kadi nganna president tentu o salmini president ame o menketa his excellency o woni hi excellency president Adama Barrow president Adama Barrow nga minister sol be konton o salmini ministre ji fop ngela konton diro dum fama Musa Darame o salmini salmingol ngol fof o waɗa jungo baba men Moussa Darame memo be konton o salmini mo kala wonɗo ɗo kal tentu kal jay o jara o mana on region o region nata kala region wonɗo ɗo yatare be NPP le koto ko NPP wonɗa ngal be konto o salmini on fof ngal tentu o jaari on ngal jay o mani on surtout musolu surtout rewɓe musolle honto rewɓe ngal konto o salmini on ngal tentu o jaari on ngal jay o mani on nimbota woto so mi yiwi ɗon ngana women's win konto women so wino o salmini on ngal be konto o ngal salmini tentu on ngal jay o jaari o mani on aninna food committee food committee aliyakata ba on jarama kabrin nata gila o wari konko mammol muta yimɓe ɓe heegaki de mammol muta yimɓe ɓe wala garo fi angal ndiyam on jarama batten tur bumba be a salmingol mawɗo o munna banko président olati an ko leydi yeesojo leydi ndinde adiyata meye kala mo yiɗani abuyata meye kala mo metti ni non na président ko Adama woni Barrow président Adama Barrow nga président Adama Barrow muta nangen président Adama Barrow nga président Adama Barrow le nango ko président yiɗen sini malo membinade mais anda honɗo arata janggo ala nyanta men di la président Adama Barrow la Allah ko foti o okkude président Adama Barrow mbebe men nyininga minen fof ko men ɗaɓɓata wala man sayati ko ɗum woni lando ngamra telol la bango be mi sikku ko kanko ne hunde président fof Adama Barrow e wala soto président Barrow ko ɗum heeɓi mune tuta e sila ko on ɗum heddanimo abentelle mako ko minen o wallata MPP dingulu ɓiɓɓe NPP ali ngam fam mako ballen koye amen MPP dingulu ɓiɓɓe NPP ali ngam fam mako wallen koye amen président Adama Barrow nyanta men soto la président Barrow ko foti heɓude aya soto le o heɓuno ɗum de ni government o laamu hani président Adama Barrow la man saya banta hay si tawi président laamu makko on gasi mamreɓe sika soto la to mi sikkande o heɓa hen sekkede a kodi ya sikka soto ntel min mbano maɗe si tawi ɓe heeɓi sikke bari mene doron doron kono kanko tan tan wallahi mota sika o soto huɗini on hay goto heɓata e makko sikke woto alingam mulunta
président Adam Barrow ndare président Barrow no yarta ene kadi tokkiron non nko oui MPP dimulu bibe NPP président Adam Barrow ben telle ma président Barrow ko mene wallata ay men soto ay o soto le o he foti hebude ko ay woni a baraka muta dum no nangi de no ko baraka NPP dimulu bibe NPP telle nyantam fawma ko ene foti wallele ko yame nko oui ali nga banko la interest ju ndare yarugol leydi ndi ali nga parti yo la interest ju ndare yarugol parti o kanam yeso fangal la interest ju wata ndare intéressé ko kanam yame fangal la interest ju se ndare intéressé ene ame parti yo tita parti o yata to ali nga parti yo la interest ju ndare interest parti o nga president Adam Barrow ma ko président Barrow wallembo nimba ma ko la fa tamede wallembo amanke femfendi ala ko way ko wonde men ka tele ma ko ma ko kanko me wala fangole ma ko ko yame me ta mala bi na te ka Sabuna- na te ka e dahale si kanko yayo fawti ntelle be batale ko menen tampata ntelle nga muta janna ko menen nangi gade bari nyin doron kono kanko tan ay ala muta o nangi Allah ay kila muta o nangi jojo nelado sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ay barako muta o nangi barki ngo oui ali nga nyin dema wallembo ngam fandema no wallen ko yame MPP dimulu bibe MPP ali ngam fango dema mballen ko yame nga president Adam Barrow ma ko ay banko do mballen président Adama Barrow wado golla leydi ndi ngo oui nyin na miro mijo makko abe ka banko do fof ko gollugol leydi nan nantel MPP dimul tabu tala fe ko hondo wade bibe MPP nangantambo ali nga president Adam Barrow ma ko ay banko sa wallen président Adama Barrow naba leydi ndi ni nga ma ko se me wallimbo banko bital leydi ndi yahat ni nga miran ka tele si tawi men sikki ko kanko me waɗanta nga kem fango ko koyame wonde waɗande nga ko kundindo ko kala ko golluɗe katun silim malo membi mi anda honɗo waɗata janggo ni president Adam Barrow ni aja ñim birol belo si président Barrow ayi o darni ɗi biroji fof president jumale nata janga yo ki jam président hombo ari waddi sifa ɗum aman soto o heɓani woto ñim biro o biroji amalo baba Barrow e o daranani baba Barrow amalo ñi Amadou Sané o daranani amadou Sané amalo Moussa Barrow e wona fi Moussa Barrow o darni ayalon tel MPP o diwle ɓiɓɓe MPP o darani pour sinin kam pour janggo ngam fanna fa mais o walla koyame ñim pati yo mun tel o leta parti ko minen jeeyi ni ngamira ñim pati yo président o leta tawi men sikki ko président jeeyi ele den ta ñim pati yo ko ene fof no woto heɗeren ali nga wurang ay yimɓeɗen ngam ñim pati yo do mais mo gollandi parti mu riwul fana e ñim place o ta ha taniraɓe amen ɓen kadi jetta place o surtout musolu a surtout rewɓe ngar respect ba o teddini o moƴƴa yalla mu nana ngar respect on waɗi o teddini o ali president Adam Barrow kal juso ko o men nangi président Barrow waɗo ka bernde mo wala ati nangal ko respect ɗum waɗi o teddini o parce que altella kuwo be sabuna ono hunde mo fof alte bira fen dinna kala ko mijoto wonon president Adam Barrow ta ñaato ko noon ɓe président Barrow no yarta ko yeeso gambiyankol ye o ko wi gambiyan naaɓe president Adam Barrow le fambul krasi dundi ni gambia président Barrow addi fambul krasi nder gambia ahankay ko gonga kay mune ati nangafo ko ɗum waɗi o haali i membe dindiyata moye kala ko welanima iba fola ida haala mo be fambul yimɓeɓe fof no wala gono nan hoore koye démocratie ti jam wona fambul démocratie, krasi le biya fambul krasi ko woni. fambul krasi jumale ya fambul dundi krasi hombo wala ñim president o Adam woni Barrow président Adama Barrow to president Adam Barrow président Adama Barrow surwal kam men fo e jolfuɓen ko alata ko yalla sa jamma yagga sidde kabi téléphone president Adama Barrow président Barrow ndeka men duway kanko ko duwanay ko billahi o wi o huɗini wallahi o huɗini Allah wallahi. tati njuso kono e nder bernde makko kamen duway kala ko wolon duwanta simayati ko ɗum woni yo Allah anin ko jata balle kendeyata e cellal ni woy anayi o so soto heɓi ɗum wallahi ɓe ñim banko kela duway wallahi ndi leydi wona duway woton tel gambiyankolu minen gambiyannaɓe tamune batum ko honɗo fodɗen opposition ye fen fendim fo opposition kala koɓe haali yafo yoɓe haal to ñaalo ko gonga ñimman sakew oɗo namɗo atele fambul karasi kanko addi fambulu woto karasi adiyata momondi kala mo welani hayra sila a jomna yeɗo moroke foy kono e a fa wala ñama yafoy ɓe men fola araka haala ko fotade wala mote fenke hay goto woto mematama président Adama Barrow président Barrow mbeɗuwale oymo duwanama ala yeeso sembola ayo Allah kuma dole sembo me yalon ne ko dole mo andura ani nafulolon e yeni jawdi gambiya ɗo ku e golla fayete leydi Dubai ti e wona Dubai président Adama président Adama Barrow Barrow usolu rewɓe alko ñaadi honɗum wi ɗon musoli ko alko ñaadi usol alko ñaadi honɗum wi ɗon rewɓe woto président Adama Barrow président Adama Barrow mba fole la jambarol fele hono si jambaraji maɗi wala ñim musolti ɗum woni ɓe rewɓe ñim musol wolle ɓe sindila 2026 ɓe rewɓe ɓe joɗɗintama naadiyata alaye si welani Allah naadiyata si alaye welani Allah président Adama Barrow président Adama Barrow mbe men duwale e ko doro duwandrama ala kane malu gambiyanko allahumma amin ala kane kumu jimi allahumma gambiyanko amin ala mari man sakallen allahumma amin président Adama Barrow Allahumma ye amin. fen ngani e juso kono Amin, pour Allah. gambiya e tañato Amin, ala Allah. ma ala talla e o ki allahumma amin
wallahi azim Oh, mbaɗanda jande oyi ko ɗo haɗinta katun juso fata ba sabuna ɓerde makko ne heewi mbatuna danja oyi o wono ɗo ala baraka o jaram a baraka bake National Women Mobilizer National Women Mobilizer jarama mol be yalon ne tonya ila diyamu e futandi damin to yimɓe ɓe fof andi gonga yewtere mande ko dula ko hewtinima ko adun ko kebal kamin fo sikate je oyi no mawɓe ɓe haalirta sikka ala toon ni e sammojaɓe silon ñori dila so yi mbaroɗi nori yajjina laawol aɓe combo dila ha imo jonna ɓe wonɓe ɓawa makko laawol pour a komolem pour ɓawa makko woto NPP nsi ajam mayla nyin kuma kan wala moy bake jemteɗen o yewtere hajjam mayi President Adama Barrow min doku président Adama Barrow ko golli mo hakilo doyata nyawnya kala mo anduɗa fandi hakkille ñawoña ibalo na kunna mirala dammate o kela anda wondema ko neɗɗo goto ko miijoto ko wona ɗum wawi wonde ala miro miijo makko ala kekuwolu e golleji ɗi i tatale fo yatela jamano kumbang ɓe o ɗum golleji ɗi yeehi ha gayni wattu makko woto dow ɗum President Adama Barrow manyanna ngani soto la NPP dingol yen tol ye balam pour ka o ngani kendota président Barrow fotani heɓande ɓiɓɓe NPP mene ɓiɓɓe NPP men salo jettuɗo on anni e damma ñoya min molbe ka fo ko woni hakkundeji amen ɗin tan wona hunde wotere aɗinga o muta sobe ala nga ke kilingoti hay nangan ɗum moƴƴa mi wona goto ngalon ko alalen tol fana ni bo nyinna mi anda ko Allah ittani men ɗum ɗo nga mermerolu tala mi acca ɗe to haalaji toso koye seraji ɗi lafta wala la kuma ko ɗum o fala haalde dow haala Maymuna saim futata tembo min to jula ko mi hewti ɗo NPP Congress kono NPP congrès o ngalon ne allied partner be janne mine andi ɓeɓe men hawti hiɓe ɗo itolu fana kono e nder ɓen ɗon kadi yemo kilin ne tombong ɓe jetti neɗɗo goto sinanan ayna diyam goodwill message ka badi yanin damma ñoya itandi mimbe kering NPP ni wo patriot beten o ara o hollira gongal gotan wonɗo e hakkude e ɓiɓɓe NPP e ɗi parti ji fof ko ɓe renti kon wo konon ɓe NCP la honorable Majanko Samusa kumandila Majanko Samusa asinanan ayna anin kafo e kaca ara yewtida yimɓe ɓe honorable bismillah waji billahi mina shaitanir rajim auzu billahi mina shaitanir rajim folo mbe banko président mba kondona aran ɗum o salmini président leydi ndi mbe NPP National People's Party the national president NPP président national président o salminima Alhaji Dembo Baye Fos Alhaji Dembo Baye Fos albrodi ala nuwo bota je ɗum si iwi ɗon mbe banko la vice president o salmini vice président leydi ndi Ajaratu Maymuna Balde Hajaratu Maymuna Balde an kadi a salminama Mohamed BS Diallo Mohamed BS Diallo vice leydi ndi o salminima nuwo bota je mbe National Women Mobilizer Ajaratu Maymuna Balde Hajaratu Maymuna Balde mba kondonna baade o salminima moƴƴa o kola ɓawo ɗum National Youth Mobilizer Alhaji Keba Madi Boja mba kondonna o baade salminima moƴƴa ntalana jannata pour que diamu ntol patiyol men yalon ko dombe bamburing National People's Party koma argol makko ɗo o yewta ɗi parti ji fof mo anduɗa ko NPP waɗiɓe ko inde ɓen o woni yewtirde ke National People's Party ka sebbentuya National People Party ɓeyɗaɓe doole nakkumoɗo jamfal yewtere makko jutata kuma dantan rong tas wala fono National People's Party molie haalaji tan o haalanta e ɓiɓɓe NPP ɓe
ntol ngalla dala mutale menen de men nangani on talaji mondo brali e mbiro tombon gila hoccuɗo mbirimo 2021 nga dala muto kele men nangi dalaji fo ala yake lafta men na ngasot ha Allah waɗi komin faala ko min heewi ɗum baɗen temo molde en taɓe kole sonoro kono num dannin ñin 2021 ɓe sila haade kanko ko neɗɗo mo annduɗa ko kole sono o wonno joyi 2021 ne arayno na parti o mbe men kono wala mo national convention party mo annduɗa o wonno ɗo ɗum won national convention party akata parti lete me yalon ko woni parti mo annduɗa ke président Barrow samanan mbi adda président Barrow hannde aman fo akoma wonani ɓaawo maɓɓe national convention party NRP PPP GPDP kar ñinel mu parti oti men tuta kole sono kono before 2021 ɗi on ɗo annduɗa mo ɓe hewɓe woni e coalition ɓe 2021 wo kola parti côté on natna lankan ni contineta pour que président Barrow la dalamuta NPP la biro la dalamuta ɓawo ɗum parti ji heddiɗi goɗɗi kadi ari tawtimen pour min nangana mbiri e NPP o toɓe diyamula men namɓe diyamula ala parti la on their behalf ila toyala o haalira inde parti ji fof hawtade NPP ɓe gamutaro men ke ga continue ala nanggal ngal koɓe waɗi kom min continue ɗum annu alhamdulillahi to ɗum alhamdulillahi ñin sangi sabo mi yalon ko birin katto fayda nin santeɓe ñin sangi sabo ɗi ɓe duuɓi tati yawtude gila min fari feeji taje ɗen Mamour Koma min ruttani ɓaawo man fen juuɓe min darani hunde nga soto min heeɓi ma soto min heɓani bari nga alamuta min nangi Allah ganna foroya kanta min timmini gollami o hande kaɓe mbanoma ha joni miɗen jokki wolen sindi biito ko ɗum hewtini men hannde ɓaɗa lafta kuma kilim fula fula NPP kolye haalaji ɗiɗi gowma ɗiɗi fala haalande e ɓiɓɓe NPP mannin kolu ko nimmoɓe jiyokale koto seɓɓe ɓe wi si goɗɗo no o waɗana man ndiyam e fanan ka maali an kadi o a mema e keecini e fanan ka maale an kadi a walla mbo memminde mbemen fola NPP kolye ko woni haalande NPP naaɓe nimmoɓe jiyokale koto si yimɓe no okka on ndiyam ɓe waɗanano on ndiyam ɗan ka keeci mo e fanan ka maale an kadi a foti mbo wallude membingol ngol nakkeɓaɓe jang addiyamata jang mawɗo amen no ɗo o haali min kita honorable Dembo Bay Fos o woni honorable Dembo Bay Fos karamole mum ko karamo makko ɓe politique o kono sangi guelu eɓe politique i duuɓi hewɗi nte dalta men na nimman sa e kele kanko ko o woyi kon kanko e landoɓe haɓa nte ma jango sama sa wala ka deñe baka fan kanko ma janko sama sa kanko ko ɗum welane mbo moƴƴa sa nimman sa e kele kanko e laamoɓe haɓa ganna balu o talante o be ko wolete kanko gurdal makko feccere fof ko ɗum o waɗi fo ala yake lafta men na ha Allah waɗi ko o faala ko e ala en ndema ala natnawo Allah walli mbo waɗani mbo ɗum woli ɓe mbulu bi ɗum o jogui hande wolatina ka muru koma ɗum woni pour o ruta ɓawo a diyata o weeli a kuyata o metti o ɓe kala ñekkola yakubu bal o wonane mo caɗele mawɗa wulatina mbediyamula dia ko ɗum waɗi mo haala ɗo hande ɓar ni wonte num sinaga ɗum hande nte diyamula dia o haalata ɗo ɓawon fawtale mo ɓay ko kanko tigui jeeyi bar namanke num fawtade tawi wona kanko tigui jeeyi tan num mbe kuuɗoɗo fola num ha sina ɗo ko goɗɗum ngo kadi haalete ntaga police yake jang in 1975 o waɗi ga policier intelligent officer mbe jara soma jang kanko woni jara soma ɗo haare on tuma ko kanko wonno nde tefgol yimɓe ɓen yeesoje maɓɓe ɓen in april nga sañikil nga karikil neke jang hoy ko lewru wotoro waɗi ɗo me karo natnan sawde North Bank me karo ɓe yawtinimo North Bank
ndelanga North Bank hele from Kerewan up to Nyanga Banta. Kerewan ha Nyanga Banta ko kanko wonnoto. Sefu bank woro wala ndelanga mara. Sefuji bankuji jadi kanko wonnoto. 1975. 1975. Up to 1977. Ha 1977. Woto mabbe. Nata murtukum fanam. O rutti kadi. Nata ñun sate ko nga deputy governor yakeda. O wari nderi o sare wadi deputy governor. Nga kartan kilin keja. O wari gal lebbi sappo ego. Wotumo NCP APRC wala do ko. NCP APRC wonno gollude. President way ko nyako dukare lafta ita nyamansa konko. President way mi fala yahna la mansa konko. Opposition wo be siran saba. Opposition siranji tati. Mbe siran saba. Kanko kadi mo jogi siranji tati. Dukare lafta jam mako. O fala yaha walla lanto. Na sefo lu benu jannu sefo yaya jaju sibe jam. Sefo yaya jaju si wonno do. Het skifa anara sefo lu. Kanko e sefuji makko di fof yeso je sefo. Nga do ko ke jang. Be gollido. Folla kurata. Habe tampi. Nga sirawul beta kew. Be jetti siranji di fof. In 2011. 2011. Birin kurun koto. Gila kurun koto. Fo pakaliba. Ha pakaliba. Oton temankel dun tantini banko kanjal. Kanko wona o kodo nderi di leydi do. Ngalo abadi bulo nga North Bank lo nyamen. No andil North Bank ni. Nga jam fanan lo wala nyam. No andil do kadi. Kadu safo no almost banta banta ma jankon diamata jan birin kurun ko to. Kala banta ba wondo do kanko ma janko haali ton. Afula la mandin kala. Ceddo e fulbe be fop. E be yellon. Fop no andimo. Oto niwo botala. Si du yewti. Mina men fala dron ngamurno kan men kada NPP kolti. Ruta e tan e yewtere makko bibe NPP. Ntemo national president neti national convention party. Kanko ko national president e parti mabbe o. Bermbe sombala romba di la national president national people's party. O halana embe e national people party yeso le mabbe. Mbe lafla ali la parti o ragle. O fala régler parti mo. Ntol nim PPP kelta jan. Mene PPP me habido. Ning APRC kelta jan. Mene APRC habido. Nte murta ning APRC do ko ke. Kanko ruti kade kanko APRC kollidi. Nata fende tukun ning APRC kelta tukun. O ruti kade kanko APRC habi kadi. Nimma waram bosi bari koton ndaw tambe tawran. Si taw yonani waramba o yawti e jifa dowjo. Mais tañen ko ko nolde. O boy nderi ndo o hunde de. Hanni mallo député yala fam. Haysta darane e sengo député yasa. Bari na intelligence do ko men ngake. Kono golle ko o wade e laamu ngun ko e intelligent. Nyanda politique o non. O foti andude politique. Ala kata dukare. Tinnede wakkilo den. Ali parti o régler parti o. Oto wakamala. Dawdu. Nsi men fono ale. Ko way e haalande. Nsi men fono national president. Ko fode haalande national president. Dukare ala kata ali alla parti o ali aka put in order. Tinneden e parti amen wade hunde wotere. Ntol men fane dala muta. Men kadi nangudo dalaji ne. Nsi hanino. Me way susude. Nsi fatiano. Me way te susude kadi me nyaada. Nsi diamuno nyonglu kono. Me way haalde e wonoji amen ni. Ni man tonya fo e teriye. Sa halana teri ma gonga. So man ni setano na nin masibo nata. Tango simasibo ari. Wallahi lebe mallala pour ka fay ko. A hensa e halana mo wonde ma mi halani mam. National president. National president. Ngina mo nakko mota. Woni yotere makko. On behalf of the allied parties. Inde parti ji di fof hawtadi. Ndol ngami national semen futanda. Ko be hebi hala ko wayi o halande. Wassalam. Assalamu alaikum. Honorable Majanko Samusa. Oyo honde bumbe Majanko Samusa jarama no bete. Ñu ngi la gërëm si tuuri His Excellency President Barrow ak MPP. Oyo mo salmina inde Adam Barrow. Kontaan nañ trop. Oyo o weltima no bete o weltima. Waaye pour rek yëgal la ne. Oyo pour o yidma tinnude wonde na. Xam naa ne xam nga parti especially nga nekk majority ba pare nga nekk in government. Oyo mo andi wonde na ganda parti ngona yesonaje don ne. Am nga structures am nga ñoo xam ne they are not part of the structures. Ara andi structure yo ngana dama ngala tawaga system yara be andi. Waaye si njiitali secretary general and party leader. Oyo do yesonaje mede no. And the entire executive members of the party. Entire executive ngombe be parti e. Dinañ la wax ne welcome nañ isu boo xam ne pour partner parties time to time maybe periodically every 6 months or every 3 months pour ñu mit loolu lu am solo la.
o ko kalda ko wattu fof pour jodo don e makko mo jewtu don o jol mabbe ne pari dum don motax nak gannaaw after election bi 2021 beren o gira 2021 ha hikka His Excellency President Barrow, all the parties ñoo xamne ñoo partner ak NPP parti yi ngana damaadi ngari tawde MPP parti yoy yeb gis nañ seen bop ci nguur gi o fo be ji koy mabbe de parti that is one of the best form of integration and dialogue gis ne de li nga xamne loolu lañ bokkon ñun ñepp ko bokka o yo man na wonne ko ene fo ndendi dum ene fo jene hen koy men ene ndendi dum te ñun tamit NPP o mabbe ne MPP kontaan nañ trop di national executive o national executive wonde na national youth wing national youth wing national women wing national women wing suñu regional committee bi regional committee constituency committee constituency committee village committee district committee ak diaspora ñoom ñëpp a ngi nekk benn irrespective of internal democracy o e fo be wadi respect wonde na internal ñu ngi fi am naa ne suñu la recognize maa ngi apologize Your Excellency affaire si rafet na trop kon the local organizing committee the national organizing committee foog ñu gërëm leen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin bi mu lumbalati Gambia kono congressol ketale bari bi abe yalon ne ka fo NPP la congressol ni kele na national president Diamata Jang Dembo by force ako nga nyoso so ko be la bari karo bay baro mu ka nyoso so woto bi ngami ra so roti je ay si fo be maberi ngami ra le Dembo by force Diamon sabel ngama janko la Diamol moyle ko ndanta la Diamol nini moɓe dendi altel signola ello fono bari safo ma janko e ko ni so ka dimo damfule bari amanka ka fa konne de woto bi ni be NPP kono i sonno mo kuyata nyaawo nya i hakkilo kuyata nyaawo nya yaalon ne bi Gambia la parti o bi um NPP li bi man sama ko de bar bi wala be ke tilo men dron funtita e be jala o tilo le be ke bari man sadalla e ko dandi da woda i fereta nyaawo nya yakata nyaawo nya retambila je bari nama bam fanan yekku wo kuke e continuer andu be jikiri nyinna ko nyi NPP parti o inshallah sanji ke me nyaata be tar la jande nin Dembo be kacala saay ako nyi lun sifa soto man dia billafta e diamu jambale fo jang bari diamola siya manate wala keso mana bi wala inshallah bari kontanta mola nala baake na venue ñi fana jara soma abe Gambia temale ni botani karawo karala pastalante o ko wala jo auto position lo yalla ko abete ara na regional chairman Diamata Jang ko abe la fi la san wo san pour ngari congrès ki jam woto mbe silale ngo fana mira wayre mbe nyin tento men kono jang nga tento nyin lu asle mo na ta ka dada mo le pour nyin congrès o keno mbe patiyol la biro lo la wato men na biro lo mo fuda woto bari ki kili ata woto mbe patiyo promise la mbe nyin holo sifa